assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide e mon e kala saaha noon kadi min beltode huccide e mon oɗo subaka alarba hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe min jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗo mborosaw hollude caggal jamdumo e nder leydi meɗen Sénégal Mauritanie Mali e aduna foof no subaka fof bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde Baba Moussa Niang addande on ko ɓuuri tengtude Baba Moussa no subaka o waɗi alhamdulillah Aissata Ndiaye sona ndiyam natti jippade te sa daari jamma hanki o ko dabbunde fuɗɗima nadde Dakar ɗum ko ɗum cikkuɗa ko ɗum woni ko ɗum hulli Baba Moussa an janga hanki cikkuɗa walla ɗo ranki so jangede joni yo sa hoori gala yo ANACIM koɓe kaali hen ANACIM sa daari climat hanki o no change ni daara pawle ɗe no gardi ni anat vraiment hol saison jiɗɗo yaade hono hol saison jiɗɗo arde eyi wadde ko noon mi jaaɓi ko noon tigi sen en calmini no mbiɗa ni Allah joni watti haalde Mauritanie Mali Guinée voilà kamɓe mbaɗi défendre koye mabɓe noon haaɓe mbaɗi ganduɗa ko Aissata Ndiaye watti haalde goore goto jami koye Sénégal ɓe wi wona e Sénégal tan walla wi poyade noon foof Aissata Ndiaye calminiɓe kamɓe kala to mbawi tawede toɓe mbawi wonde to ɓe mbawi wonirde to nangue wawi fudde ɓe kala ɗi pullo kala to wawi wonde less dunde Baba Adama en calmini en ñaguimiɓe duwaw en ñaguimiɓe yafuya aadi bila aadi salade aɗa ɓuuri fittude aadi en gartiya aadi oɗon mo piɓodirɗen e mabɓe kala subaka addundeɓe holko kewi nder jeyde leydi Sénégal noon tigui ko ɓuri tengtude hannde ko noon tigui ha joni jeyde leydi Sénégal garte ndeɗon haare ganduɗa ko Aissata Ndiaye hakkude Doudou Ka e Ousmane Sonko yimɓe mum wonden haare wonde toto jigen sorto Boucotte ene wayno ɗum ne ɓuuri tewtede nder jeyde leydi Sénégal ko heddi ko Aissata Ndiaye caggal on fano dowrugol ene wayno jayde leydi Sénégal mbaɗi ko ɗum ko wiyete fandol noon tigui jayde quotidien udditidama quotidien le quotidien de Madiambal Diagne arti koye ɗiɗon violence politique toto Ziguinchor ɓe mbi ko les mots d'une bataille holko saabi tigui ndeɗon haare kono kay kongu Ousmane Sonko en tawi nder ndeɗon jayde o wi ko c'est Macky Sall mon alter ego ɗum noon ɗiɗon consual ɗum ko faade Doudou Ka wonde de ko min ko Macky Sall mbaddami kono wona an ko Doudou Ka kay jattimomi nder ndeɗon jayde o wi ko mo hollu Sonko ko kanko tigui woni jinnaɗo mum e banggue oɗon no dawrugol walla mbiyana banggue politique mum ne tawi ndetal sappo e goho ndeɗon jayde caggal kana ene tawe natal jagorɗo justice kono kay le garde des sceaux du Sénégal wiyete ko maître Malick Sall o arti e ganduɗa ko mayde oɗon Seck Niass o wi justice sera randi ay wadde so tawi justice ma waɗe rewne ɗo foti rewde ɗo tan ɗum ko ɗum fatte hen jayde las ko addi las oɗo subaka ari koye natalla ɓeɗon ɗiɗo Ousmane Sonko e Doudou Ka ɓe mbi ko Doudou Ka e Ousmane Sonko joue les prolongations ɗum ko caggal nde ɗon haare kono ha joni heddi ko hakkude mabɓe ko cowtumami hakkude tigui ɓeɗon ɓe ganduɗa ko fanni on koɓe dewrugol hakkude apériste e ɓen ɓe ganduɗa ko Pastef caggal kana ɓe mbi ko ɗo to heddi ya lebbi tati e sumgoji local ɓe mbi ko ganduɗa kay ko alhaali keɓanogol mum ene wayno de holko ngakki ha joni yadde natalla on jagorɗo gueɗe nder leydi Antoine Félix Abdoulaye Diome ɗum ene tawi nder helo jeeɗiɗi ndeɗon jeyde las jayde enquête koloski las wi ko ɗo to heddi ya ganduɗa kay ko lebbi ɗiɗon sumgoji walla mbiya lebbi tati e sumgoji local janvier 2022 ɓe mbi ko Aissata Ndiaye ko fitinaji gummima no hanniti ni ɓe mbi ko Doudou Ka mo APR o wi ko Sonko kañum tigui ari ha jamat galle makko yiiɗi tan wadde politique ɗum noon ko hunde nde amnata kono Ousmane Sonko holliti partisan ji Doudou Ka ko kañumen de mbaɗi ɓe quadrillé e nder oɗon quartier walla mbiyen nder ngal légal Boucotte ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde tanti e nder hella mabɓe tataɓo ɓe mbi ko arti ganduɗa ko violence uji électoral kono tawi sa daari ganduɗa ko tariha élection ngaji leydi Sénégal foof Aissata Ndiaye ɓe mbiya walla mbiyen somi ɗum walla mbiyen sakki ɗum ko violence uji wadde mbiyen Sénégal walla mbiyen sumgoji Sénégal e ɗum noon ko wiyete violence ko hunde ɓoyde jayde Vox Populi ɓe mbi ko sévère mise en garde de Sonko depuis Ziguinchor o wi ko kewi ko so tawi hono mum watti kala ko wawi arde yo famde ko kañumen ɓeɗon tekki doniya ko konki Sonko faade oɗon no Doudou Ka noon arti ganduɗa kay ko holliti wonde ɗiɗon konguiɗi Ousmane Sonko suuti ala tigui ko laaɓi en Aissata Ndiaye ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde tenti helle mabɓe jeeɗiɗo kono kay caggal kanna
hore lindi Macky Sall cagande leydi men Sénégal suba koɗo teddude e ganda ko oɗon 27e édition FESPACO festival ganda koɗo yimina toto Burkina Faso ene wayno hore lindi waɗi hen kinen tolno e temedere nogasal million copareji men CFA gam kay ballude faade oɗon festival jayde les échos RT natala Doudouka Ousmane Sonko ɓe mbi ko Ousmane Sonko e Doudouka Ousmane Sonko waɗi descendre Doudouka kono kay ya jertini ɗum no hannit ni e wiide ɗum ko waɗi ko so watti tigi ganda kaltoɓe Allah rewniɓe ɓe ndew ɗon caggal kanal haali inauguration centre commercial mo Maktoum ene wayno Al Maktoum ene wayno Bara Gueye waɗi défié PDS kono kay waɗi brillé oɗon jagorɗo ganda ko leydi Sénégal wiyete ko Amadou Hott ɓe mbi ko Bara Gueye ganda ko o défi le PDS brûle Hott et exhibe ses réalisations o wi ko ministre de l'économie mo ganda leydi men Sénégal meeɗa wuurde ɗum walla mbiyen meeɗa aɗono gorko baɗni kalen tawi nder hello nebo nden jayde les échos jayde Futur Média l'Observateur arti ko comme gouvernemental ɓe mbi ko le réveil des vieux démons ene wayno noon yadde natal hoore leydi lamtoro Bourguédé Macky Coumba Thimbo sen ndiaye ɓe mbi ko manque d'autorité de cohérence kono kay nder neɗon jani tawi kongi yahama ndende mbay sehil man ya mbay on tigi au directeur Le Soleil national ɓe mbi ko c'était face aux attaques contre le président c'est une marque de déloyauté wi noon ko yaha mbay kala tawi nder hello ɗiɗa nayi bo joyebo ndeɗon jani l'Observateur caggal kana ɓe mbi ko comportement devient enquête ene wayno ko losko yani go ɓe mbaɗi e ɗum ko wiyete zoophilie le plaisir bestial non tigi ay sen ndiya ko hunde wulɓinina zoophilie ganda ko famminde bandiraɓe seeɗa ko ganda ko innama aade gondo kullo gondo ene gonɗo effectivement kullon kon woni comme e fama woni animaux ji Diagne Le Soleil ɓe mbi ko leydi men Sénégal enen tawi oɗon liste des pays vierges de la France ene wayi noon leydi men Sénégal ganda tigi leydi France ittiɓe oɗon barus ɗum ko caggal nde ganduɗa laamu wujjati pelti Allah ittude on test PCR ganda kala bawɗo ɗannata ɗo e nder leydi Sénégal waynade ko alda e tana kono kayya ko alda e oɗon test PCR leydi men Sénégal noon ɗum sababu France wattiɓe oɗon liste vert ganda ko leyɗele ɓurde tigi hañidade walla mbiyen ɓurde jippolede kawle Covid-19 ɗum ne tawi nder ndeɗo jani caggal kana ɓe garti oɗon festival ganda kayya ko FESPACO 27e édition le Sénégal dévoile son programme de participation leydi men Sénégal holti juɓɓude jeere mum ti e nder ganda kay koye oɗon édition jayde Libération ko addi jayde Libération arti sen yahay ko oɗon docteur ganda tigi ene wayno ko alhaaliya oɗon faux médecin mo ganda ko kañum ɓeydanno terɗe walla mbiyanna ɓeyde tigi caggal ɓeyɗono rewɓe ene wayno noon oɗon o debbo mbaɗano ɗeɗo gueɗe ko gestionnaire mo pharmacie kañum tigi wonnomo employé ko kañum tigi wonnomo gollatno janenkoɓe Libération loski hen yaygo caggal kan ɓe mbari garti e docteur Houssine Djoubali et deux agents écouye ene wayno alhaaliya ganda ko nouveau-né oublié sous les reins UVE ɓeɗon kala pawama jungo e ɓine juuɗe tati ɓeaɓe tawi toto commissariat mo plateau jayde coftal ɓalli stade coftal ɓalli stade ɓe mbi ko mondial 2022 qualification en barrage ene wayno gasi ha laaɓi leydi men Sénégal yettima ngal ɗon dawal ɗum ko caggal nde keeɓi fartague lappude les bras warriors équipe mon en mbi ngal potel wanno hanki toto Orlando stadium mo Soweto leydi Afrique du Sud leydi men Sénégal lappiɓe bituji tati indique kono Aissata Ndiaye ɗiɗon bituji tati kala logi ɗum ko oɗon gorko wiyete ko Famara Diédhiou le dossard 19 ko kanko tigi heewi fartague e marqueji ɗiɗon bituji tawi Sénégal ɓe mbi ko Famara Diédhiou Roger Diouf et Nia dans l'histoire ɓen kala ɓeɗon Mamadou Baydi Nia gorko mo Thianteng et El Hadji Ousseynou Diouf kañumen tagi kemno fartague wadde ɗum noon waɗe triplé e match goto kono o wattiɓe tatam kanko ganda ko Famara Diédhiou ɗum ne tawi nder ndeɗo Diary Sat Aissata Ndiaye ɗum woni ko tawte kelle gaɗani jeyde leydi Sénégal non tigi Baba Moussa min gare gueɗe ɗiɗi hannde halde e match mo ganduɗa Sénégal waɗi qualifié e match ji barrage ɗi oɗo saaha kono kadi min garto e zoophilie oɗon hayso tawi en memnata hen tan birtoɗen Baba Moussa Sénégal noon waɗi qualifié oɗo saaha e ko ganduɗa ko kañum woni banggal match barrage ne heddiriɓe noon match uji gam wadde qualifié e coupe du monde wona ko noon de saabu oɗo saaha so nanama qualifié tan min e hooram ni nanggunomi ko mataw min jalti hen ndeke won heddiɓe won match uji keddiɗi ganduɗa eɗen poti fettude ɗum gam wawde yaade tan e ɗum ko ganduɗa kañum woni coupe du monde o oɗo saaha mo saña ko noon tigi heddi ko match uji du barrage ko mbiɗa ni phase de poule gasi ha laaɓi leydi men Sénégal yalti kañum tigi woni premier oɗo poule ene wayno wadde batramo ganduɗa ko Namibie aller retour
e ke wadde battere ganda ko leydi tokkol ɗo ene ha joni noon ganda heddi ko ɗiɗon barasuji leydi Sénégal noon barasuji ɗon ko puttude musde jogori wonde saabu eɗen ciftora hade men yaade e mondial 2018 to Russie ene wayno barrage men wonno ko hakkude Afrique du Sud hakkude men ganda leydi Burkina Faso ko ren jaltinna no hani ni e sen jagol ɗo barasuji wiide janen koɓe stade jogori wonde ko pottal men Égypte wala leydi Côte d'Ivoire wala leydi Cameroun. En tout cas ko équipe din fof ko équipe aji dariji Moussa Niang kono keblawo ma wima Aliou Cissé le Sénégal ne doit avoir peur de personne. eyi ɗum ɗon kam Sénégal fof ne andi ɗum kono saha ko tagata ɓe perdude ko Moussa Niang ko ɗum woni ko yimɓe ɓe paamani ko tagi Sénégal tan wawa ne woni équipe mo ganduɗa ala équipe ɓurɗo ɗum darade e Afrique Moussa Niang min mbeɗa wawi wirtade ni Afrique saabu ko équipe ganduɗa ko équipe dariɗo Moussa Niang sukaɓe dariɓe goni hen saabu Sadio Ba no Famara Diédhiou o mo ganduɗa hanki triplé o nanni butuji tati o nanni omo woni noon oɗo saaha to ganduɗa kañum woni Alan Yesport ko toon woni kanko oɗo saaha oɗo ɓiɗɗo gorko kono kadi ɗiɗo butuji tati Moussa Niang ne wawi wonde kadi damal udditandemo e club aji goɗɗi ɓurɗi mawnude ko ɗon tigui damal tigui udditandemo e nder club aji goɗɗi ɓe mbi ko ganduɗa ko Famara Diédhiou ene wayno ko gorko ganduɗa ko mantinaɗo kadi omo jogui temps de jeu e nder équipe makko kono kadi omo marque noon butuji no hannirta ni saabu yimɓe jii kala pottite men leydi Sénégal omo hewno o wadde des réalisations makkude penalty uji gueɗe paɗ noon ene wayno Namibie o marquino contre Namibie ɗo to Thiès kono kadi o heeɓi fartan kadi man kutto wadde mbiyen 4 buts en 2 matchs ko jeune mo ganduɗa tigui mantinaɗo wawi wadde ɗeɗon gueɗe kono kadi o ɓeyni wadde prouvé hoore makko ganduɗa koye e nder oɗon équipe nationale leydi Sénégal noon tigui e banggal zoofili gareten Moussa Niang a haali ɗum joni woni wondude kullon waɓe no yam noon ɓe ganduɗa ko juddu jeeri en Moussa Niang ne mbawi wasde famde oɗon momo ganduɗa woni kullon wondude mataw ko wayno beyi baali pucci bamɗi dawaɗi ɗum woni zoofili ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete Moussa Niang mataw koko ƴewtida nene ɓuural layde e aduna o so Moussa Niang so jeehi ha tubakoɓe jettima e wiide neɗɗo so yiiɗi resodirde hay so tawi koye dammugol muɗum ne wawi resodirde e muɗum yo oɗon droit yoɓe totte oɗon droit ha wonɓe ganduɗa jaaɓi ɗum wonɓe ganduɗa jaɓani ɗum Moussa Niang mataw ine wawi wiyede tan kadi bone kewɗo e aduna foof ine anda ɗo ummori kono kadi wonɗo ummori hay so tawi saaha fawetake junggo walla haaltake no hannirta ni kono noon koɓe bonne aduna ko Moussa Niang heewi Aïssata Ndiaye est ce que aɗa andi zoofili ko phénomène ganduɗa puɗɗiɗo layde ɗo e nder leydi Sénégal aɗa yimmene kaɓo ganduɗa ko en homosexualité gueɗe banno kono oɗo phénomène ko récurrent e nene yaha nene ɓeeɗo layde ko hunde ganduɗa ko teskani ɗum saabi ganduɗa o jeyne koɓe e l' observateur hayso tawi saison waɗi tabou seeɗa ganduɗa ko walla mbiyen enen teddi seeɗa ko hunde ganduɗa ko teskani saabu ɓe kolliti wone ganduɗa ko yimɓe mbawa dañde belamma en tant que gonnani e jawdi subhanallah ko hunde hulɓinide no fewi ko hunde ɓe mbi le plaisir bestial certaines hommes ne peut pas éprouver de plaisir en tant que bon voilà ɓe cekkodirani ɗeɗon gueɗe e jawdi e kullon sen jeeya ko hunde hulɓinide saabu hande ma yi ko ganduɗa ko kullel jibina hunde nde ganduɗa a sifortako ɗum neɗɗo a sifortako ɗum wallahi ndeysan a sifortako ɗum neɗɗo a sifortako ɗum a sifortako ɗum kullel par ce que joko heewi arde ko hoore neɗɗo koyde kullel ko hunde hulɓinide dal noon tigi ñaago nde état waɗata veillé ɗeɗon gueɗe dal bon ari zaman dal hulɓini wallahi Moussa Niang ne hulɓini ko ba Allah suuren tan aɗa andi hannde tubakoɓe soɓe jeehi ha batti jettude saabu eɓe gandi hannde mataw soɓe goppiɗi ɗum ko ganduɗa kañum woni mbarodi taktakri e tigre walla léopard anani jafoɗa noon il faut garanami ko woni tigre walla ko woni léopard tigre woni ko cewgu voilà waddude ɗumen soɓe mbaddi ɗumen eɓe mbawi eɓe gandi hay goto hen yanata e dow goɗɗo ɓe mbattata ko ƴettude gene uji tigre o walla e gene uji mbarodi taktakri ndi ɓe ƴetta ɓe mbadda ɗum wadde ƴewtidama kañum kam ko jibini ko Moussa Niang koko ganduɗa kañum hande ko mawni mawnugol ganduɗa ɓuuri neɗɗo darde
kono kadi koko ganda ngatata Moussa Nia yanata e dow neɗɗo watta haydara way tan kono mbaalu ni mataw koɓe jiltono hen ko ni ne wawi wiyede ɓe dañani ɗum saabu mataw ɓe jinno ko ɓuuri wadde violent tigre e mbarodi takri kono noon Allah hokkani ɓe ɗum saabu Allah andi no tagirta Allah andi ko watta ko tagata ko Moussa Nia kañum andi tagore mum jomiraɗo andi ay ko phénomène ji ganda même article 13 code pénal la ene haɗi ɗum walla mbiyen ganda ko waɗɗum bannir ko hunde teskade nder Sénégal saabu e wiide jayɗenkoɓe l'observateur to Louga ganda ko dossier ji ganda à chaque fois ne arata ko ɗum noon addere on jugé donc nak ko hunde ganda ko waɗede dénoncé jusqu'à notre dernière énergie ko acte contre nature quoi c'est que wone gueɗe c'est à éviter sen jeeyi holto innam aade walla mbiyen holto konngol wawi yettade Allah tagi neɗɗo tagi neɗɗo wallahi ndeysaan bon non tigi Baba Moussa koye ɗi konngudi goddeten roɓindu jayndeli meɗen ko weltinde tan goto walla ɗiɗo e rewɓe ganda keeɓi mbadde e saabu waktu o koko tan tawti meɗen Binta Dramé toon to ganda woni Sinthiou Garba hanki darde mo ko yiyama no fewi kono kadi ma en gartu hen janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wondunoy Baba Moussa Nia heɗano en e banggal caméra o ko Amadou Touré